الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam ko almuɗo moon ousmane dia malik ba wona ka wona diallo wona kan arte darsumen souleymani ben daoud souleyman la ilaha illallah muhammadou rasulullah samba diallo moos nelaɗo wi dhaqa tama al iman on meeɗi dakanmi imanagal o wi ko Allah woni joomiko ko almustafa woni nelaɗo makko ko islamu diine makko sa dañi qur'an a ɓeydi hen nurun ala nur yahdi llahu li nurihi man yasha ndeysan a dañi leeral a dañi weltare a sunotako wala khawfun alayhim wala hum yahzanun welto Allah fodanma ko alijanna welinanoɗe yanoɓe gartata ceerno ousmane dia malik ba enam giɗoma almustafa sallallah sallam o wi ko qissa souleymane gonɗen mi yejjitani eɗen mbaɗi introduction bandiraɓe julɓe o wi hoto yaw e moƴƴere hayso sa fotte bande aɗa mosanamo aduna o joni mosali men natti hewde bandiraɓe sehlama hadis rawahu tarmidi ko hakim eynam numéro makko bandiraɓe sehlama 26 rawahu abou daoud eynam mbokko mbi danga wara sourire danga wara contane buñu tudde yonent bi sallallahu alayhi wasallam bul fettu de dangay jurgotul bo bëggee dégg alquran bo bëggee dégg sunna sa bëgg nak ci njol makka ki nga xamni mo gën ñëpp bul fettu buñu tuddé turam de nga naan sallallahu alayhi wasallam sa bëgg ci yàlla du mot ba nga jiital sunnatal mustafa sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko wax moom moo ni qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim boo bëggee yàlla te topp al mustafa sa mbëggeel motul dafa manqué te du àgg fenn wala hawla wala quwwata illa billah ɗum noon an jiɗɗo al mustafa o wat jurgoto ko firti ceerno ousmane noflo hande ko aljuma noflo noppima ɗi cocca ñiƴe ma noflo noppima mbiya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mbiya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sa fuɗɗorima ñalomma bismillah subhanallah walhamdulillah a gayniri ñalawma salatul witr mbiya allahumma hadina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma atayt وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى لك الحمد على ما أعطيت نستغفر ونتوب لك يلو ما بنت قدر دا قلبيا الصلاة خير من النوم قدر دا إندي الله نجوفنا دا إندي الله يلو ماني ودي بركة بندي رابي سهلاب أينا ودجور قوتو نيسان تلمنا نجولا المصطفى صلى الله عليه وسلم تشتلا هنوكما هالاب أينا nera sallallahu alaihi wasallam so mi wonano anje mi tampinde mi leñolam mami yamirtunoɓe kalde ɓe juula kalde ɓe calgina yoɓe cocco ha ñiƴe mabɓe laaɓa ndeysan ha uura sa ari farmata ba an samba dialto hunuko ma ne uuri nelaɗo ñamɗo basalle e ñamɗo laaƴ hoto arjama am yo juul galle makko sa simmima cigarette noon aɗa wiya subhanallah hunuko ma ene luuɓe aɗa wiya bisimillah hunuko ma ne luuɓe urani becce ma ñawa mbara hoorema yumma suno yeeya kañum safaruma oppu cigarette moƴƴani papis mo nevo bandiraɓe sohilaɓe nam bandiraɓe julɓe almustafa o wattindi wadde gurdam makko ko gueɗe seeɗa ciftinen haade men yatto souleymani ben dawouda bandiraɓe julɓe ɗumen aicha wi ɗo nelaɗo hankkadi ene yalta aduna mission accompli caggal duuɓi nogas e tati omo nodde yimɓe jamma e ñalawma la ilaha illallah muhammadu rasulullah o wi nelaɗo ne ɓaggue beccam yummen aicha haalata mbeɗa jooɗi omo ɓaggue beccam hankkadi gasi ko gasanno gasi abdourahmane ɓi aboubacry naati ene socco oɗon gandi abdourahmane ɓi aboubacry ñande wolde badri koye heferɓe o wonduno
o yi baba ñande wolde badar somi yima mi suuɗoma aboubacar somi yinoɓe mi waɗay ma weñani mi waɗay ma dengere mi waɗay ma gawal aha an gaño allah o la ilaha illallah mouhamadou rasul iyi ko mo jibini saabu rewani allah o yo waɗaymo gawal bandiraɓe juuɓe aha jiidigal ko islam abdourahmani naati nder suudu nela sallah sallam nelaɗo en afli ene ɓagge becce yummen aicha abdourahmani ene socco nelaɗo rewni guite coccorgal ngal yummen aicha wima aɗa yiɗi coccorgal ngal o dillini ndeysan hoore nde hanka taw gasi yummen aicha ƴetti coccorgal ngal o lawƴi ngal o moƴƴini ngal o ƴakki ngal ha ngal ɗiggi o totti nelaɗo oyi nelaɗo socci ha oyi mi meeɗa yiide omo soccorono wayi ndi o socci ha hunoko makko laaɓi o wi fi rafiqil ala o wi noon tan laabi tari tan nelaɗo maayi sallallah alih wa sallam o watti ndi ko soccade bi abi anta ummi sallallah alayhi wa sallam ndeysan bi abi anta ummi sallah sallam kanko wi ndeysan ata oɗo wi ko ndew mayatne walla nelaɗo yahdema ko mayde o wi e allah hoto wat kabram wasan dewate no foti ne taniraɓe men ndeysan sernaɓe men en mbaɗi kabriji mon yimɓe nan poppo hen yimɓe nan mbaɗa hen kurusaji yimɓe nan mbaɗa hen kaalaji wala hawla wala quwata illa billah hade makko mayde o yo allah huɗ ɓen ɗo ƴettude gagneji annabaɓe mumen ɓe mbaɗɗumen jamaji mo wona annabi noon o wi kanko sallallahu sallam o wi kanko nelaɗo sallallahu alih w sallam o wi mettere allah tengte ɓen ƴettude gagneje annabaɓe ɓe mbaɗi ɗum jamaji wala hawla wala quwata illa billah mo nelaɗo huuɗi noon bandiraɓe maletake ceerno ousmane hoto paɗen to souleymani ben daoud nam kanko wi id urida alayhi bil'ashi safinatul jihad la ilaha illa allah muhammadu rasulullah en mbi annabi souleymani o rokkama ko ganduɗa hay goto rokkaka ɗum yummen aicha bandiraɓe julɓe omo jogui puppeji yimɓe aicha jogui puppeji nelaɗo yi hen puppe goto ene waɗi bibje o wi aicha ɗum kam ko woni o puppe ko woni o baɗɗo bibje o wi ɗum ɗo ko pucci souleymani ko pucci nelaɗo wi pucci ne waɗa bibje o wi mbara nanani souleymani ne joguino pucci ene mbaɗa bibje nelaɗo jali ha ñiƴi mum peeñi bandiraɓe sehla ƴew ndeysan e goto men sa debbo mum haaldem walla cukla haaldem e ɗo gueɗe bolle puyɗe aɗa haalda e yummen aicha personnalité mondial numéro al moustapha wi ne haaldema affaire puppeji makko o wiyan ɗum bolle puyde min mbaɗa woni jihade mbeɗa jibril ne ara mbeɗa jangga qouran no ceerno ousmane mbaɗani sa dérange ma a bonni darsam a tardini kam darsu hande o ala kanko o filñittako ko mosowo ko jalowo ko jurmotoɗo omo hakkille kakkude omo jakka jaɓɗo gara jikkuɗen jikkuji al moustapha sallallah alih w sallam yimɓe daɗodir koto jikkuji to bandiraɓe sehilaɓe eyna nelaɗo jaali sallallah alih w sallam hadith rawahu abou daoud wannisa'i wabnu maja ndeysan annabi souleymane laamu makko bandiraɓe sehilaɓe waɗa parade ko oroji gadde mintereji gadde hunde fof adde pucci gadde gueloɗi gadde ndeysan annabi souleymane ene yeeɓa nguɗo laamu bandiraɓe sehilaɓe eynam ko allah wi id urida alayhi bil'ashi safinatul jihad faqala inni ahbabtu hubba alkhayri an ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم pucci makko ndeysan pucci geloɗi yimɓe jinneji fof mbaɗe parade ene ndewa yeeso makko omo ƴeewa laamu makko omo yeeɓa ɗum ɗo tan ha waktu ɓenni bandiraɓe sehilaɓe la ha nangue muri o juulani o wi ɗiɗo geloji wiyama ujunnaji nogas puccu o wi yo koye ɗumen taƴe yoɗi coppe on gonta tardinam on gonta waɗa hami oppa dewal allah e diina mabɓe ɗum ɗon sellanno o wi ɗiɗo geloji ɗiɗo pucci kaɗimi rewde allah yo koyɗe majje taƴe pucci fof koyɗe mum taƴa bandiraɓe sehilaɓe no foti pucci joguiɗen allah wi ya ayuha alladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika
أولئك هم الخاسرون روب من لب من لجي من فرح رود الله تجد أكو رود الله وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين تجد أكو رود الله الله يمد بيا أكو mon travail je ne peux pas prier je ne peux pas mettre ma foulard donc il faut chercher une autre place immigré yo bernama immigré yew kala ken ganduna en walluma e diine ma ko bural ko wallane me diine ma ko bonni diine ma wada ka barke bandirabe se tagal en ko rewde Allah ay ben do rendimbe kalisto be dewrani Allah be ndendidi laamu be dewrani Allah be ndendidi jawdi galleji e rewbe dewrani Allah jango be nimsira be biya ma aghna anni maliya halaka anni sultan khudhu faghullu thumma al-jahim sallu jawdi ndi o wannoma habede ne galil ngel uye jawdam nafanimi lamam nafanimi rewbam nafani uye mbade makko ceenuji meturuji capade jeedidi kabbe e makko o wedde e jeygol khudhuhu faghullu thumma al-jahim o wedde e jeygol wala hawla wala quwwata illa billah annabi Suleyman ndeysan o taƴi koyɗe pucci sabu tardinimo juul ɗum woni juuluji tarduɗen bandiraɓe sehilaɓe o tubani Allah aynam o tubani Allah aynam wa laqad fatanna Suleyman wa alqayna ala kursiyi jasadan thumma anab annabi Suleyman wi hande oɗo jamma mami lalde rewɓe temedere kamɓe fof ɓe jibina sukaɓe sagataɓe ene mbaɗa jihad fi sabilillah ko goto e mabɓe jibini feccere neɗɗo wedda e sis makko nela sallallahu alaihi wasallam o wiani inshallah so wiino inshallah o jibina bibbe temedere ene kabo sabi Allah ene ciata dini Allah anon jidda dañirde ko bibbe ko ha ndewa Allah walla ha balluma walla ha mahanma walla manama hajju dum do fone wa yaadu nyaaboda dañje bibbe habe balluma e diine ma biddo ballowo e diine jawdi ballowo e diine gallo ballowo e diine debbo ballowo e diine ko tagirden go o ko nafo o ko mojjo gono fitna non to surtout kaf on ji o do suka hodar hirsimo hol sababu wiyama so mawnin o wondata ko fitna o bonna diina jinna makko wala hawla wala quwwata illa billah Suleyman nyaagi Allah yorkumo laamu gadda hay goto wonta dañum nela sallallahu alaihi wasallam do julano seydane ari yeso makko ene wi ene suma o nangi seydane o deddi dum o deddi seydane ha tuurade mum leppe jungo makko o wiso wanano Suleyman bandam nyaaginoma Allah yo dañ laamu ene laami yimbe jinne mami habbumo do ha sukabe pijira o do jinne bandirabe sehilabe ayna mina ma non jinneji jalla fijirta en ثم لا أحتنكن ذريته ولا حول ولا قوة إلا بالله شيطان وي وانا من او وانا مبه لابانغال ان نقول لابانغال وني رين انجلي لابانغال نوما غوش نوما دروات نوما يس نوما تاغال وانا من ان بدي لابانغال يو الله دن بوني شيطان كون شيطان بيجي موم تيدان de Ceerno Ousmane Allah wi inna kayda shaytani kana da'ifa fa wakili may Allah innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun shaytani ala dole e bakrido Allah sa yetti galle ma abi bismillah amantu billah tawakkaltu ala shaytan wi goppane mo lawol odo ko cuurido sa juuli fajir e jama a rena ma den ka Allah bandirabe sehilabe aynam Ceerno Ousmane holko Suleyman haali قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب وي الله jaafoɗa ko Souleymane wiyo yaafi mina ma noon mina ma e jinnaɓe men enen fof garem ñaagoɗen Allah sernaɓe men almuɓe yo Allah yaafo mo Allah yaafaki borama bandiraɓe o dokka kam laamu ganduɗa hay goto wonta dañum Allah rokkimo laamu yimɓe jinne ƴe mina ma noon mbiya somi ñaaguima Allah rokkata kam min komi boraɗo min komi kiitaɗo mi ronki dañde mi wawa wonde mi wawa fewde mi wawa yodde yomi waɗ xeesal yomi ɓeydu hen mesuji yomi waɗa hen doket yomi waɗa hen ko yeyni moi vraiment je suis malheureux je ne peux rien avoir je ne peux pas savoir je ne peux pas gagner je ne peux je suis perdant toujours dum ko seydani wi ma no Qur'an wi yaani mo non Allah wi ko ud'uni astajib lakum hay Ousmane Jammali ngirdo so nyaagim Allah rokko dum an non suuf judo mbiya ya Allah ya Rahman ya Rahim tarbikin Allah wayno Allah ummo jamma calligidan juura ya Allah fewnam Allah suuram an takkomi an tagimi mi wayna a waynakimi mbadda kam juldo a waynakimi dokkuda am gite a waynakimi somi ñaagimama non a rokki kam gile mi suwa ñaagadem somi ñaagima dokka kam Allah ko non way so rokkima non kersa mbiya ndegen hay min de Allah rokkam hay gel do bolle puydel kersa ngare kersen Allah bandiraɓe sehilaɓe aynam
كل سليمان كركا فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب لا إله إلا الله محمد رسول الله سليمان جبنا سومريج jogi seydere en ligo benan tonga benan bada barmiji benan defa benan maha kubeji benan gasa boyle do fo o rokka dum te dum ko bolle puuyde do Allah do subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar burin la muslimani fof bandirabe seydam Allah fodene en ko aljanna wilina nur ya no be gartan nan tonto aljanna to mala aynu ra'at ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.